gorkajo o notitorto koye inde docteur Mouhamed Habibullah Sy o jeeya koto wuro ina wiye Diatar koye nder reedu Fouta. jinnaɗo makko gorko wiyete ko Ceerno Mamadou Ceerno Hamidou Sy to Diatar. jinnaɗo makko debbo ina wiye Hadja Aminata Samba Dieng. ko kanko woni gardiɗo on ɗon institut biyeteɗo Darul Iman keptinaɗo e nder leydi Sénégal. golle payodinde ɗe woni wadde ko yowiti e jangguinde hani e negde sukaɓeɓe e diine mumen. so en duttima caggal ko toon to Fouta e Gumbaru nokku ina wiye Galoya ko ɗon o reeni Alqouranil Karim. caggal muɗum o heeɓi seedan fagal makko toon to institut supérieur étude coranique to Nouakchott dewlaji Mauritanie. o heeɓi kadi seedan fagal gongal toon to université islamique mo Médine ko toon to dewlaji Arabie Saoudite. ko adi komo heɓa doctorat makko en science éducation toon to université islamique mo Omdurman to dewlaji Soudan. on ɗon gorkajo golliɗo golle payodinde ko yowiti e jangguingol Alqouranil Karim heeɓi seedan faguji kewɗi e nder leydi Sénégal ha tengti noon toon to université Cheikh Anta Diop mo Dakar. e ɗin duuɓi nogas e jeeɗiɗi ɗi o waɗi e jangde omo jogui hen humpito fayodingo ko yowiti e jangde less lesere nde hani e jangde towde nde e nder leydi Sénégal. kanko on ɗon gorkajo docteur Mouhamed Habibullah Sy omo jogui hande duuɗe limlimtinde e nder lamorgo ngo Dakar hani toon to Fouta. kanko docteur Mouhamed Habibullah Sy ko kanko woni invité yewtere moɗon wiyetende Kolo Mawɗo. on calminama bandiraɓe musidɓe tedduɓe e yeeɓiyankoɓe Ayaw Pili TV mo kala ɗo woni ene woni yo jame kisi Allah gone muɗum. on paami garten koye ɗogue yewtere men wiyetede Koɗo Mawɗo. hande kadi en dañi Koɗo Mawɗo mo Allah mawnini perɗo laabi holli bandiraɓe mo ganduɗa ko waɗi kono foti jangguinde kala ɗo julɗo woni kala ɗo neɗɗo woni e kala ko dillata e kala ko waɗata. ɓerde hande ko docteur Habibou Sy mo cuuɗi meɗen Diatar kono hande komo Sénégal foof komo aduna o kala saabu golle mum e balle mum e foddeji mum e teddule muɗum e ngal ɗo gollal ngal golli. ma jaadi yewtande bani men debbo Sali Dia to banggue caméra ko Ali Fall wolude Djibi Dieng dognowo men ko Ibrahima Sy Ndawuji. noon docteur Delli Habibou Sy mboɗo jogui sisiɓe ha heewi ɓe toñanɓe kono mboɗo jogui nayo e suusaɓe men ndiyam fande moon wawi cakkudam an ko hen jeeɗa mi jaaɓi muccatma ɓuuri pawdam mi jaɓi noon mi newtan mi neto mi deeƴa jeeɗan yetande ko bandiraɗo debbo Sali Dia ko adi foof. assalamu aleykum wa rahmatullah. waaleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. mi salmitima on mi bismima on ɗo e duɗal men institut Darul Iman gongal ɗo e Sicap Mbao e Dakar. hande goni e nogas e jeegom lewru korka arde e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi. mboɗo weltini feewi jaɓɓade on Alhaji Abou Diop. Diop o noon kam yo Allah suura. amin soyal ko mboɗo soyno. ane bandiraɗo debbo équipe mo gonɗuɗo no vraiment mo jogui weltare mawde jaɓɓade on e wiide on yon bismu koye moon ɗo e oɗo nokku. nokku onon poti ɗo bismade koye moɗon. ɓe salmini noon dendagal musidɓe e bandiraɓe e enɗam yeeɓoɓe Ayaw Pili TV ɗo mbawi wonde aduna e foof no mbawi wonirde foof e koɓe mbawi wonde dow mum foof. bismima on no feewi hollude weltare e yidde waddude mon ndeɗo jonde yo Allah wallu en jaɓana en kadi wona dewal Allah jaɓagal. eyi mbani kaw mi salminimama juurmama mi salmini koɗo meɗen walla mbiyenni ceerno meɗen wiyama Sidi Sy Sawande en calmini kadi yeeɗiyankoɓe e Pindi TV kala no mbiɗani en garti kadi e yewtere meɗen Tarɓire taw ko Koɗo Mawɗo hande kadi kadi woni hen bellamo mawɗo kadi e bismade ɗo ceerno mawɗo machallah mbima Seydi Sy Seydi Diop jarama. marhaban jarama. a jarama ɗum noon en dañi koɗo tedduɗo Koɗo Mawɗo perɗo laabi holli yimɓeɓe. docteur Habibou Sy jetto min lomto bandiraɓe faadema saabu jabdema habde e majjira guila cukagu law jabɗa habde e basal mboɗo heewi wiide kaɓowo e basal accata ha naata e galle muɗum accata ha naata e nokku muɗum kaɓowo majjira wonta gamɗo ɗum foof a waɗi ɗum bandiraɓe hewɓe hande leydi ndi e caggal leydi ndi
ɓe nganndi Habibou Diallo sababu nde ɗeɗo duuɗe e daawol iman woɓɓe ɓe l'an 2013 almudo ma dañi teddungal aduna o fof to Malaisie wiya holi o wiya ko ɓiɗɗo biyo mbimi ko kañum nde woni ɗo e leydi Sénégal kañum dañi ngal ɗo teddungal ɓe ngannda Habibou Diallo hanki ɓe Habibou Sy hanki ɓe ko joni tan jeeyi Habibou Sy somin mbima to jeeɗa to jannguɗa Qur'an e holto ndewɗa ko jabotoɗami jabatomi ko jeeyami ko Diatar Diatar woni ko ɗo e département de Podor hakkude mum e Podor ko kiloji 4 jinnaɗo ceerno Mouhamadou Ceerno Hamidou Sy kañum woni jinnaɗo kañum kadi jangguinimi alquran ɗon e duɗal ngal ɗon ha jofnumi puɗɗumi noon ummade noon yami to wiyete Lixeɓe ɗum koto gorgol to woni mbiyeteɗo ceerno Racine Ba toon kadi janggumi toon kadi dumunna gartumi Galaya to ceerno Cheikh Kane rahimahumallahu jami'an kamɓe fof yo Allah yurmoɓe yaafoɓe koye juuɗe ceerno Cheikh Kane to Galoya ndenmi alquran 1981 jokkumi noon min gondi goram ha 83 o hoote joomiko ndeysan Allah waɗi ɓiyi ko ceerno Mouhamadou Cheikh Kane ko kañum timmi ceerno Mouhamadou Cheikh Kane mbiyama ceerno Mamada rahimahullahu taala kanko timmitanimi Allah wallam rokkimi ijasa 1984 ummiɓe ɗon noon jaami Mauritanie jokkumi toon jangde fodde duuɓi 2 janggumi won anduɓe Mauritanie naaɓe janggumi kadi école goto wonno toon ene wiye Institut des études coraniques école o ko ligue islamique mondial wonno ɗum toon jeyno ɗum noon ko sous région o foof ɓe ndendinanno yimɓe ɗo e Sénégal leyɗele jeetati taaride Sénégal on seede awje ɗe mbaɗa concours ɓe cuɓo hen yimɓe 60 ɓe nelda ɓen toon to Mauritanie to ɓe jangguini ɗumen alquran ɓe jangguini ɗumen gandal ɓe pormo ɗumen kadi no jangguinirta gonmi toon ha 86 87 et 8 gondumi e babam Abdoul Aziz Sy anda kono wonno imam juma Maroc rahmatullahi taala alayhi gonmi e sere makko omo jangguinami mboɗo jangguinanamo kadi e duɗal ngal gomi toon ha 1989 jaami Arabie Saoudite e concours goto mbaɗatno toon ko fate Qur'an international min mbaɗi représenté Sénégal komin yimɓe joyo min gonno nde min jeeyini minen joyoɓe min kadi Allah newi ɓe cuɓimi ɓe dokkimi bourse pour janggude université islamique mo Médine toon noon janggumi ha dañmi licence mi jokki kadi janggam Soudan toon dañmi master toon dañmi doctorat e kadi woni ko jaarumi e doctorat o ko wiyete science de l'éducation e gandal jangguinde e nehde e Allah waɗi noon ɗum ɗon woni ko Allah newno banggue alluwal ngal gartumi ɗo puɗɗumi duɗal ngal 1997 nden noon caggal Allah mi ar noddumi bandiraɓe noddumi musidɓe kono min puɗɗoto nde sattino no feewi wiyano ko wonatani surtout min jinno ko yidde fuɗɗorade jangde sukaɓe rewɓe emin ganduno en seeranɓe men yo Allah yoɓɓe moƴƴere ɓe jangguini worɓe ha kewi mais rewɓe jangguinano ko nden par ce que woni Fouta ha min ummi toon min nana noon ceerno goto jangguiɗo ɓiɓe men ha ndeni ko ceerno Sadou Djouti min nana ɗum banggue goɗɗo Djouti Diaɓe joni ni wonno min puɗɗori duɗal ngal sukaɓe nayyi woto hollo on oye photo ko nden wonno sugalon nayon kono min puɗɗorino kon eyyi woni hen tan muñde e sippirede e dadade etade ha alhamdulillah rabbil alamin eɗen jetta Allah nde Allah waɗi wonɗo jaratan hande par ce que hande sigi duuɗe ɗe ɗo e Dakar woni duuɗe 11 ɗo ɗo gonɗen ko gotal e duuɗe ɗe kadi ne to nokku men tareji to kadi min mbaɗi toon kadi duɗal sukaɓe men kadi bandiraɓe hoddi wonɓe toon ne jangga hen e banggue jangde nde noon so Allah alhamdulillah rabbil alamin yimɓe min jangguineɓe Qur'an ko wiyete tahfidul Qur'anil karim jangguinde joomin beele ndena mais kadi min kaɗani e rennude sukaɓeɓe tan alqur'ana ɓe ndena ha ɗo ala min jangguintuɓe gandal ɓe jokka ɓe jokka ha ɓe daña baccalauréat taw kadi ɗo e nokku he min neldaɓe kadi leyɗele hande he min neldini ɗumen ha garti hande ko cadre uji neldi go e nder leydi men eyyi ko noonne kadi min gandi ɗo e Sénégal ɗemgal français ngal almuɓe hewɓe jangguino Qur'ana ndeni comme janggani français par ce que gonata koye ceɓɓa tan gurdam fonnoɓe wawande koye mumen balla woɗɓe
jaari tankoyde kono jooɓeɓe mbaɗata ni tankoyde galeji janen ɗum no yidde ittude ɗum mbi ala min min jangginde sukaɓe yo janggo Qur'an yo janggo gandal allugal arabiyya wana ɗemgal arabe e jangde diine l'islam kono yom janggo kadi français ɗo de joni ɗo ɗo jooɗiɗen ɗo joni jangde nde ko wiyete préscolaire nanɗo e cycle uji ɗi élémentaire nanɗo moyen secondaire nanɗo ɗo joni ɗo gonɗen hannde min joguiɗo secondaire uji ɗiɗi secondaire mo ganduɗa ko franco arabe jomumen jangga ha daña bac arabe taw ko ministère men de l' enseignement supérieur total jomumen baccalauréat o woɗɓe ganduɗa kadi men ko secondaire français jomumen kadi série scientifique gandal kadi ɓurgal sadde ɓurgal luggidde ɓen joni so ummima ɗo natata ko janggude doctorat gal en janggude har karallagal en janggude hoolari en janggude jahiliyankagal en pour beele yaltinande leydi ndi yaltinande leñol ngol yimɓe heɓlaɓe keblugol gandal banggue diine mais keblugol gandal kadi lugguiɗo ngal mbawa maade leydi men mbawa yarinde ɗum yeeso eyyi ɗum ɗon nane a joofima Allah ne andi min mbaɗa seeɗa momin mbawi kono anni yo ko jangguinde sukaɓe diine ɓe neho needi diine nedi moƴƴiri mais kadi needeɓe needi jarugol yeeso ɓamtare taw jomum wona jangga tan goppe ɗon jawo koye mumen jawe kadi taw kala ko feccete ko ma gasa jomum ittane hen seeɗa walla ma kedde tan kedde ñamde kedde comci kedde paɗe kedde autoji alhamdulillah rabbil alamin noon Allah holli min hen ballal Allah e duwawuji jinnaɓe duwawuji serenɓe duwawuji yiɗɓe Allah moƴƴuɓe e arde hooliɓe min kadi cikka ɓe gaddo ɓiɓɓe mumen vraiment min jetta Allah wonde mawɗum won ko fuɗɗi hen ɓendude heddi kadi nan ara e lawol min eto yimɓe ko mbawi bon mi sikki tan tawi mi junnaki no fewi erade haalde seeɗa holi min bon ko miskino Allah tan ɓe ganduɗa alhamdulillah bil alamin jinnaɓe moƴƴuɓe Allah suɓanimi gurdam mumen kadi wonno tan ko janggude e jangguinde e hollude yimɓe diine e nehe ɗumen hen e ɗum waɗi vraiment wuuro amen to Diatar to sa wi ceerno moma ceerno Hamidou fof ne gandi darde makko e bamma ko ceerno Hamidou Diatar yimɓe gandi jangde mabɓe en gandi janggingol mabɓe en janggui wallude yimɓe l'islam ɗum ɗo noon koye ɗum ɗon neɗɗo jibina mais kadi alhamdulillah rabbil alamin neɗɗo etima janggude seeɗa ko Allah wawni ɗum kadi nen eto kadi gollanade leydi ndi vraiment min jetta Allah kadi Allah heɓlanimi wondiɓe hewɓe wallodirɓe kadi waɗɓe fayida foti ko joguiɓe ɗo hoolare gaddi ɓiɓɓe mumen ne jangga ɗo taw ko yimɓe waɗɓe fayida heɓtinaɓe galleji Sénégal yimɓe façon ngaji yimɓeɓe foof yimɓe men nan ɗo hen caggal leydi kadi kadali surtout yimɓe men ɗannotoɓe caggal leydi daña toon ɓesguji ne gandi so nehi ɗumen toon neediji ɗi yallah suuren garti ɗumen ga nehoɗo janggoɗo so gayni dutto gonto leyɗele mumen mais gon kadi yimɓe julɓe moƴƴuɓe kadi anduɓe kadi hanki mumen e hande mumen foof ma sikki dendi saɗi saɗo haademaɗe nama goto arta e maɗa ceerno Habibou haade men arde sababu caabiɗo ko daña ko daña yo Allah hokken fandinde fayi lawol holli yimɓe a ɓirti wawñande guila law e saaha nde janggata ɓuwana jangde men adantere aɗa woni bayde walla modde walla falde dewɗa ɗon ɗo jaata gayla jaata gala jaata toon hol yewen walla hol siftiniji ɗi joguiɗa e jangde ma nden e holɓe janguirtunɗa ɓe ganduɗa ko musidɓe gonɗon yeehi ha ɓoyi aduna sendi on wallahi woto siftoro foof so Allah kalde jooɗimi woto siftoro wuura men nde babam janguintami nde kawam goto wonno ko almudo makko kañum e nenam jiiɗima e baba wiyatno ceerno Dieng rahimahullahu taala kañum janguinannomi horsinimi noon yiɗanimi jangde e mboɗo siftorono firannomi no hulɓinirannomi no tampirirannomi kono mbiɗa siftore kadi candallagal ngal moftunomi less sibu nden funtudemi welnomi mi jangga ɓuranmi yawde wawde somi forsama sahana jaranami fiyede pegal musgal tan holdumi cuka gono goro Allah ne andi de sano tampanno hen kanko kawiraɗo oɗon kadi min janguidno ha hande min jindere ko ɓuuri hewde ñande aljuma ɗo galle ɗo mbaɗo jaɓɓo dendagal musidɓe hanki ɓe gondunomi Diatar en Galoye en ɗa wiide ni aussi kadi ɗon e lycée gorgol en e Mauritanie en par ce que min janguinɗo ɗo kadi fof min jaadi kadi Mauritanie to kono mboɗo siftoro nden caɗele no godno mane caɗele no godno ɗo gurdam yaranno e on saaha mboɗo siftoro no dawironomi guesa ceernam no cour mboɗo wawno hurnade e hiwde no fewi lottunam e karawas mboɗo siftoro so Allah surtout nden hoore fo no mi hurnima toon guesa ceernam mbaɗa reeni hisbaji capanɗe joyi ñande fof mi selkat alquran
nden noon 24 heures fof ko laawol goto nde dañata moƴƴungo makka tan fasna ɗum ha ɓenda ñaam waɗa hen lamɗam seeɗa yetta Allah noon no feewi kono kadi mboɗo siftora min gonmi galoyande he minen guila cukago amen min Allah wallunomi komi neɗɗo jawɗo ɓesde ko wiyete seebde yiyande yettude Allah dal wona wasade siko guila nden min to watti heɗade radio ji arabeɓe radio ji makka en radio ji london en guila nden tomi watti windanide leyɗe arabeɓe dañi journal uji mbaɗa daña defte mbaɗa jangga hen nden hewani non nden dañde deftere wona hewani ko alani ɗum siddam goto wiye Mamoudou Hamdine Sy wuuro amen jeeya minen gonduno likseɓe min gondi Galoya min gondi Mbagne min ceeɗoyi toon nden min mbaɗi feere ha min dañi deftere arabe wotere wiyeteno tilawa al arabiyya lil madaris al maghribiya deftere nde min dañi ɗum nde min jaggi ko juuɗe temeɗal nde min gayni kadi min luɓata yimɓeɓe fof jangga nde min gayni min donki dañde goɗɗum komin janggi nden noon to min batti yiide seeɗa par ce que nden hay ceerno goram ceernom ceerno Cheikh Kane waɗanno so dañi hoɗɓe o noddannomi o wiyama ɓe waɗanaɓe khitab so sharifaɓe gaari yimɓe galle Cheikh Oumar hoɓe tedduɓe walla e mawlude en mi daro waɗa khitab mi daro mi haala guila nden gonɗa haaliyanke gonmi haaliyanke nden ceerno toñiranno wiyanno oɗo de wiyanno ɓinguel mbarodi ko ñonde so ɓinguel mbarodi jogor wonde ko mbarodi o wino omo jiimi on ko koyde fayi yo bawɗal ƴe kanko noon wawi koyron nonno e leydi arabeɓe yo wallahi ni o wiyanno te kadi effectivement nde gonmimi nde Galoya directement mbal wuuro amen ko balɗiɗi ɓawi Mauritanie gonmi jappasi nde nan kadi neɗɗo watti jertade seeɗa jawmi tinde dal ko yimɓe jangi ko ne waɗi fayida mais kadi won goɗɗum kadi ko yimɓe poti yiide guila banggue ɓeydude jangde kesam heesa magal jangde luggidne jangde université mais somi gayni kadi kebla kadi janguirɗe yomin janguirɗe kadi janguine alquran nehenede l'islam e janguine gandal hande so jomum sukaɓe so mawni ene mbawi wonde wawanɓe koye mumen e wonde ɓamtoɓe leñol ko wiyete ko ɗo sa ƴeewi français komin binde ko préparer de futur cadre par la science et la croyance janguinde sukaɓeɓe gonɗin Allah paama diine mumen no dewri Allah e janguinde ɗumen jangde aduna taw jomumen so ummima ɗo tan jahata wona ko cadre uji somin kalde sukaɓe men onon ɓeeɗo gande janggo jaam Allah wawi yaltide moon président ji ministre uji directeur uji no famɗe ɓi ministre mo janggata ɗo ma enga hen sallallahu alaihi wa sallam inchallah bisimillah Sali Allah jarama en puɗɗima mboɗa andi famde tigi hol ceerno Habibou jomono yafomi maɓɓugo hande joni kam min garam koye ɗo haali haw haali nde fuɗɗoto jangde nde o fuɗɗori koye rewɓe ɗum kadi ko yettere Allah min kadi en tant que debbo kadi mon kono andi kadi min komi féministe ɗum ko beelamam no fewi ko fiertéyam mawɗo donc beele rewɓe ɓe ɗon ɓe puɗɗinoɗa janguinde ɓe beele wona mabɓe jofnuɓe e juuɗe ma machallah ko adi fof mi weltima no mbiɗaɗe wonde ka féministe surtout e signification moƴƴo ballowo leydi no yarini yesso ɓamtowo rewɓe paama jangde diine mumen e jangde aduna Allah en andi wallahi nde min gari nde duuɓi ɗiɗi min janguino ko rewɓe tan min jaɓani ƴettude cukalel dewel gotel gorel gotel wanno ɗum noon kadi ko teddugal ngal Allah waɗinimi so min gommo toon Fouta mo jogui suna pourquoi tan rewɓe ɓe janguinaka worɓe ɓe seere mbiɗo mbayno leydi kono hol ceerno tan mo jeeyata Fouta taw ko dañde ijasa mbirunomi ni ceerno saada goto nannomi ɓe mbino min puɗɗorto nde yomin puɗɗor kono ko adi ɗum kadi ɓe garmi ɗo henne mboɗo yiɗi janggoyde e jaami jiimi ceerno Mouhamadoul Ghali acci to hayre law to kanko ɓe janguinde sukaɓe makko rewɓe nden koye ɓurnoɓe darade janguinde sukaɓe makko rewɓe Allah hoddiri noon hakkillam woni yoɓe dardumo o rokkami gondiɗo jaami to makko directement kalanmimo nden kadi komi sanno mboɗo yoori keesi donc min joni mbimin de ceerno garmi ki a rokkam ɓiye o afama o o wi kadi mi rokkima ɗo jooɗiɗo par ce que jirannomi afam ko ɗum ɗaminimi ema waɗa nanma no fewi joni noon ɗum woni projet jaami noon janggomi fo hakkillam no woni oɗon waɗi kanko taw ko janguinomo haw reeni Qur'an ɗe garmi de mine makko puɗɗori ha hande ɗe jooɗiɗon ɗo kadi mine makko cawnori duuɓi nogas e jeeɗiɗe hande alhamdulillah beela an mbiɗa beele won hen jofnuɓe aha komin jaggui kam renɓe Qur'an tan rewɓe goni temeɗe ɗiɗo fawɓe e woni hen kadi janggi ha dañi ijasa woni hen kadi janggi ha dañi licence uji mumen nder leydi caggal leydi woni hen ɗo joni ko professeur uji nen jangguiɗe woni hen kadi wonɓe caggal leydi kadi gon toon gongol badgol fayi ay fotongo sa ƴeewi ɗum koye sukaɓe nayo goni hen goto gariɗo won hande woni ko Amérique caggal nde o janggi o reeni o yetti BFM makko toon hande o waɗi de toon darde yonde
kono ndo dañ ɓinguel makko dewel ko addi ɗum kadi jangiɗo kadi ɗum ne kadi ha reeni omon ɗo e Sénégal o ari ɗo ñanden mais omon Amérique haji omon Makka o saaha kono jimi o représenté toon needi wannode e makko nde mine jinɗa makko min mbarno e makko kamɓe ɓeeɗo fof so Allah hande kala hen mo kawruɗa a yooɗete ɗum e darde mabɓe softede mabɓe janggi kadi alhamdulillah rabbil alamina ɗo e Dakar sona bande men debbo biyete Aji Binta Thiaw on gandumi dal momin puɗɗodino nde ɗon jangde ɗo hande noon machallah hunde yaaji hewɓe kadi ji ñembi naati hen te ɗum min jiiɗi minen min jiiɗi ko somin ɗeetimi min mbaɗi hunde tan jogui ko anni e moƴƴo min jiiɗi woɗɓe kadi yo ñembo ɗum ɗum waɗi hande hakkille ma de ay sa naati classe uji amen ɗo élémentaire ha jettoɗa secondaire classe foof feccere nde heewi wonde ko sukaɓe rewɓe saha rewɓe ni ɓuuri hewde te vraiment ɓe jangga no feewi ɓe jangga diine mabɓe o ɓe janggi jangde aduna nde sa yi hande filiére uji université Dakar famde mo nattata to sukaɓe rewɓe ngala toon taw ko minen jangguini ɗumen ha yetti toon e ɗum woni noon komin puɗɗorno ɗum gonne kadi min nimsani ɗonno ko wiyete combat o haare nde ɗon si won wino min wonata yahata ne jeeyi ha janggo mum min puɗɗo musidɓe ndendi taw ko musidɓe men no feewi pour jogade am jurum ɓe mbi woto fuɗɗore rewɓe par ce que yimɓeɓe gonɗinani ɗum coftani hen gaddata ɓiɓɓe mumen ƴeew sukaɓe worɓe ala gacce tan mo waɗɗo lebbi 6 so tawino hay goto addani ɓiyum noon mi huccay goɗɗum le temps que mbaɗa arte projet o par ce que mboɗo gonɗini projet o e kono min puɗɗi alhamdulillah rabbil alamin seeɗa seeɗa tan kadi puɗɗirima kadi musidɓe moƴƴuɓe e biyeteɗo Ibrahima Dia rahmatullahi aleyhi on ko Galenajo e biyeteɗo Mamoudou Thiam on ko Feralla naajo ɓen gaariɗo addude ɓiɓɓe kamɓe ɓeɗo sukaɓe goto fof kadi waɗi ɗiɗo commerçant mais noon nde ɓe gari nde kadi yimɓe men heptinaɓe nder leñol ngol kadi gaddi ɓiɓɓe mumen taw ko anduɓe teskaɓe kono ceerno Souleymane Nasir Dia to Galoya ceerno Ɗaha Dukke to Nouakchott ceerno Ndiaye Dukke to Ndar ɓeɗo koye adiɓe addude ɓesgu guila fuɗɗode te ɓen fof kadi Allah waɗi alhamdulillah sukaɓe ndeni ɗo en ne koti gadiɗo rendo ni on ko ɓi ceerno Ɗaha Dukke to Mauritanie aɗa noon ɓen ɗo gaddi ɓesguji mumen heddiɓe cuusat mo jogui denɗam goto toñama kam mo yalti aɗo Allah yurmomo yaafomo o yeri o indi yo goppu projet o wiyomi ya école normale supérieur mi wona professeur mi waɗa formation mi aɗa mi jangguina mbimi deede accu tan mi fuɗɗo min jinmi fuɗɗade ɗum ɗo mboɗo jogui hen yakar oy komi tiɗɗo hoore ala fof ko haala kono noon nde yiiɓe noon hiilifaɓe gaddi ɓuuɓe men totti o arde ñalawma goto ande hunde woni koye wontude gonga de ko wontata gonga e alhamdulillah rabbil alamin gonga wonno wone fuɗɗade kono ɗonno kadi enen e leñol men inchallah famamo yo oɗon banggue ne heddino no fewi dal surtout noon to jeyɗen to enen fof Fouta so wi Fouta mbeɗa saaɗi ɓurde jeeyede e nder Fouta siko min komi toranke toro poɗɗe jatare jeeyani e poɗɗe e deni jatare jeeyani mais saw mimi ɗon ari laawa tan ko ɗon istiraɓam adiɓe ɓe goni woni galle ceerno Ibrahima Diabel e galle ceerno Mouhamadoul Ghali sa ari yirlaɓe Galoya ko ɗon jangguɓe alhamdulillah rabbil alamin kadi ɗon kadi istiraɓam kadi lawol ɗimol ngol kadi goni anda hen nattulde gande saaha gasi min jahanno toon to min ɓuftoyrono ka joɓowo ka joɓowo kadi komi mbawnoɗo tenonoyde ceerno feƴƴoyde leɗɗe waɗoyde tuufeeje yaade gese ceerno remde hurnade ɓalo jole en ndene tunde ga feƴƴude leɗɗe komi neɗɗo o kadi looɗe ceerno men ko ɓuuri heewde min joganno ɗum on saaha kadi joni noon sa ummima ɗon yirlade gara Bosoye ko ɗo min jeeya galle amen sisiɓe koɓilanaɓe ha hande min ɗon gese amen nen ɗon galle amen nen ɗon miniraɓe moniraɓe fof nen ɗon sa ummima ɗon jeeya yirlaɓe e nenam jeeya ko nonono Guénar nenam jeeya ko Sadel e Wudduru jaayeɓe e jeng Sadel e Wudduru ɓe ɗum ɗo fof noon sa ƴeewi ko fuurankagal ngal ganduɗa kala hen nokku hande somi jippima ɗon tan mi dañat ɗo mbalmi eyyi ɗum ɗon noon fi mais noon tawi tan ko gonga wiyete mi tabitini fuurankagal am banggue jangde sukaɓe rewɓe ne ngakki toon no fewi eyyi joni noon alhamdulillah vraiment hay almuɓe amen won sukaɓe almuɓe am ɗiɗo to Galoya to ɓen ɗo jangguno kono udditi duuɗe kadi nen jangguina goto ni arti ɗo e Dakar mais ɓe joni nen jangguina machallah kono ha joni ina manqui e banggue rewɓe ɓe beele hande hay ɗon ni debbo e gorko fof taw jomum fuɗɗi jangde mum ko banggue goɗɗo exemple taw jangganno hanko français ha heeɓi entrée en sixiéme mum walla heeɓi BFEM mum beele ene wawi arde ɗo jokka ɗo jangde muɗum taw nawdata alquran o e français o fof ha heeɓa bac muɗum mi rokkuma vraiment udditande laaɓde ceer minen golle ɗe guila min puɗɗi min organise golle ɗe min jogui ko wiyete offre pédagogique min jogui offre ɗo taw neɗɗo yiiɗi ɓiyum jangga ɓuri an tan mais ko meƴƴello tan ha reena sa addi ɓiye min jogui ɗumin nani ɗum jangga foti ko gorko foti ko debbo tawi jiɗɗa ɓiye ko waɗa ko franco arabe
jangga 50% arabe 50% français emin jogui ɗum min nanni ɗum emin jogui offre tata wiyete ko franco coranique walla mbiya l'enseignement franco coranique jomin janggat français woni programme men mo ministère de l'éducation nationale taw no mbaddi hen janggude alquran no mbaddi hen janggude diine ɗum noon kadi ɗum ɗo dendagal cycle uji ɗi foof guila tan préscolaire ha terminal uji ɗiɗi fof no woodi ɗum waɗi kala nde ɗo gadduɗo ɓiye umade cycle préscolaire élémentaire moyen ha secondaire so ari ɗo min jogui ɗo wawi janggude e offre uji tati ɗi fof tawi neɗɗo ara joni wi kanu yiɗi ɓiyum donc yo janggo goɗan taw ha reena yiiɗa jangga haydara goɗɗum min jogui on ɗo min nanni ɗum janggoɗa so gasi janggoɗo goɗan kay min mbawi ɗum formude formation jawɗo e franco arabe duuɓi ɗiɗi tan daña CFE duuɓi ɗiɗi goɗɗi daña BFM duuɓi tati daña baccalauréat franco arabe yani jomum formé goɗan mais yantat kadi e dow lawol ngol banggue goɗɗo franco arabe ɗo ɗo gonɗen joni ɗo wonɗo franco arabe tan guila less guila CI ha terminal ɗum kadi ko programme ministère de l'éducation nationale baccalauréat ji min tottat ɗiɗo ko examen direct examen officiel IA e IF ɓen min liggodiri par ce que ɓen joɗini ɗo ministère o eyyi ɗum waɗi neɗɗo ɓiyum kala ɗo tolni tan so ari en jogui ɗo wawi nannede woni gorko woni debbo e te kadi min jogui taw ko internat min jogui kadi taw ko externat e internat mo ganduɗa jomumen koɗi ko nder ñamdu mumen e yardu mumen e cellal mumen e hoolare mumen fodde komin mbawi taw jomumen ko nder foof mumen woni jahata tan to jinnaɓe mumen ko julde korka e julde taske fodde balɗe sappo e joyi heddi ko garta tawi jiɗɗa jomum kadi ene jangani jippo kadi min jogui beelo ɗon jogui bisuji ɓe ganduɗa e min jogui no bisuji kono joni ɗon waɗi complication no fewi min jiiɗi ko dogde bisuji ɗi transport o min mbaɗi hen Allah ne andi kono noon heewi complication ɗon no waɗi noon ko darde parent d'élève uji oɗon ronkata rewde lawol misal tan min ko mbayrumi sodde bisuji ɗiɗi goto fof 17 millions jimi tan parent ji ko jaɓata ko beele fonctionnement o entretien o tan kono ronko dañde koto bisuji mbiɗen dartini joni dal min mbi min jogui ko jangde nde kala noon mbawɗo addude ɓiyum min jangguina ɗum kono hankkadi min natti wawde yaade addude ɓiɓɓeɓe e nawtude ɗumen dal kadi banggue ɗo e si alhamdulillah rabbil alamin nden ko ɗo sikaɓe mbawa tan min gonno min jogui ɗo nokkuji 4 kono joni alhamdulillah amin Jacques Mbaw amin Almadi do ɗiɗi mo worɓe mo rewɓe amin cité comico amin Sangalkam amin cité Keur Gorgui e ɗum ɗo fof hunde kadi nokku en fof kala liye joom no wawi en wawi janggude très bien wawi sukaɓe worɓe sukaɓe kadi min mbaɗi ɗum kadi comme yimɓeɓe potani dañal min mbaɗi ɗum joni ko niveau ji kadi certude quoi no waɗi komi mbiɗa centre uji normal taw gurdam ɗam ne hakkidi sukaɓe ɓurata hewde to koɗorɗe to jangde min mbaɗi liyeji kadi centre d' excellence sukaɓe ko seeɗa gonata e nder classe ko seeɗa ɓe gonata e nder koɗorɗe ɗe kadi ɓe jangga hen anglais kadi wattude ɗum hen e informatique ɗiɗo kadi yimɓe wawɓe toon kadi ɓuuri yarude yesso min mbaɗi kadi excellence kesso kadi ɓiɓɓe joom doole en ɓe eyyi joom woni mimi ko aɗani yimɓeɓe par ce que joom doole en mais e won joom doole en kadi taw mbawa ɗum wadde ni elle ko yidde nde ardi caggal ɗum ɗon bawol fawi hen ɗo waɗi ɗo so ari min masalan no waɗi ganduɗa ɗo joni so ari wiyeɗo joni yoɓanta win to gonɗe internat wiye masalan ko ujunaji sappo ɗo ari nokku goɗɗo ɗon wiye yoɓete ko ujunaji sappo e jeetati gara nokku goɗɗo wiye ujunaji nogas e jeetati aɗa ɗum no woɗɗodiri kono kala henno ko sa ari a naati a yi sukaɓeɓe a yi koɗkiki a yi jangde nde a yi kadi jangguinoɓe ɓe andat tan wona gotum quoi e ɗum kadi aussi ɗum onon joni sohnaɓe soɗon jaaha jeere ɓe jaaha cooda yoboyide ɓe jaaha cooda coof ɓe jaaha cooda guertoɗe jomɓeɓe kadi ɓe cooda ñawneex foof nani hen ndeysan ndeysan machallah wadde nandolam cattitingal tan mi tottira kaw ko wiide min nanima caggal leydi caggal nde jangguɗa ɗo e nder haala ma a jokkitoyi jangde nde caggal leydi beele ko jangde tan nono ma jokkide caggal leydi a banggue par ce que jangguɗa ɗo ko janggue alquran beele ko arabe o janɗa janggoyde toon walla en wonde français walla ko wayno kadi no foti duuɓi kadi mbaɗɗa caggal leydi kono holleɗe kadi arabeɓe kadi jaaɗa ha ɓeyduɗa gandal ha mbawɗa artude joɗɗa ɗo e leydi d' accord e jangdem foof noon ko jangde arabe jangde alquran jangde diina mi janggani mi nanani français mi nanani haydara goɗɗum nanmi tan a watti haalde joni noon eyyi aɗa andi kam sa wuuri e hunde tan ko ɗum ko peeje tan mais alhamdulillah noon vraiment peeje ɗe kam min janggat lettre uji jam min waɗat mi windata ko heewi hen mbo jogui noon ɓe kadi windoɓeɓe kadi so bindini kam ɓuuri hen ɓe wawi wadde corrigé par ce que han kadi expérience duuɓi nogas e jeeɗiɗi hewɓe yaltoɓe hande min ɓuuri men wawde fi joni noon leyɗele jaami leyɗe arabeɓe ne keewi kono ɗi janggumi ɗe tan ko tati Mauritanie waɗi toon duuɓi elle 4
e Arabie Saoudite waɗi toon duuɓi 7 Soudan waɗi toon duuɓi 5 mais Soudan kam mi jooɗanoke mi yahanno mbaɗa artana e tawi noon ko yaade ziyara kam mi yeehi leyɗele arbeɓe kewɗe ma taw ko conférence uji invitation ngaji teddule vraiment gueɗe kewɗe ɓe ɗannima noonne kadi leyɗele tubakoɓe kadi ɗe ñaami hen France e Amérique kadi alhamdulillah rabbil alamin mi wona neɗɗo belɗo koyngal kono Allah newni kam ɗanngal ngal hannde seeɗa mum tan ɗo henne consul Mouhammad Sade Amérique arino ɗo ñalle ɗo pour ƴewde sukaɓe ɗo Amérique ji ne keewi ɗo comme no France naaɓe ni Italien ji Belgique ji Japonais ji nde ɓe ngari ɗo henne haaɓe kooti jiɗmi yaade Amérique nde mi yaha ambassadeur mbaɗa mi présenté hooram jiɗmi ko visa ɓe kam ko liggoɗa min komi jangguino alquran ɓe wi to jangguinta min ko darul iman ɓe yomi jooɗo jooɗi ɓe naati nder dal mbaɗi courte courte ɓe ngari ɓe wi kam no foti jiɗɗa jooɗade Amérique mbimi ko jonte ɗiɗi ɓe pourquoi yiiɗa ɓooya to mbimi ala temps par ce que liggotomi ko waɗani min wawa ɓe dokkimi visa duuɓi sappo kono jaami noon ƴewde miñiraɓam toon gomi toon jonte ɗiɗi gartomi alors mbaɗi sikki tan Allah waɗi kadi liggodirteɓe ɗo ɓe mboɗo wawi widema heewani e nder Sénégal to jahata to ɓiɓɓe jomumen ngala ɗo foti ko guure ɗe foti ko leƴƴi ɗi foti ko galleji wiyeteɗi galleji seeremɓe ɗi foti kadi ko hohoɓe banggue dañal aduna hohoɓe banggue laamu e te ɗo henne jagorde men ko fati e jangde kamɓe fof so Allah mbaɗa yetta ɓe gari ɗo kadi ɓe jogui e golle ɗe adi ɗo arde ko le ministre de l'éducation nationale ancien ministre de l'éducation nationale Kalidou Diallo kano udditini oɗo complexe Abdoulaye Wade nelnomo on saaha Serigne Mbaye Thiam ari ɗo professeur Iba Der Thiam jaaɗo e Allah on kadi ko partenaire amen par ce que tottimin leydi gotori yomin min mahi hen galle sagalum Mamadou Talla ari ɗo laabi kewɗi kamɓe fof vraiment woniraɓe tinniɓe e Cheikh Oumar Anne wattidi ɓeɗo fof so Allah kadi en gollodiri e mabɓe ɓe balli kadi golle ɗe vraiment to banggue côté technique kadi jangdeji ɗi kadi minen ko programme men mo jeyɗen ko ɗum min jangguinta par ce que ko en Sénégal naaɓe eɗen belti kadi e won e jeeyede e leydi men eɗen belti ko leydi men jeeyi enen e woɗɓe fof ndendi mbaɗen hen fayida ɗon vraiment sukaɓe janggoɓe ɗo ɓe gondata tumarankoɓe leydi mabɓe an neɗɗo wawi wonde tumaranke e leydi mum ndendi min jiiɗi joni janggoɓe ɓuran woto gon tumarankoɓe woni yimɓe ƴettuɓe dal mbaɗaɓe caggal quoi e taw comment pecce ɓe jejjire dal ɓe ɓirtene min jiiɗi yoɓe gaɗo e lahal ngal otoji joɗɗi ɗi dolakaji joɗɗi ɗi galleji joɗɗi ɗi e ɓesguji mabɓe machallah si kaw noon on paami gonno ko yewta men koɗo mawɗo docteur Habib Sy mo jatata kañum woni koɗo meɗen denɗi gartan koye kala fuɗɗo no muusi a yehi caggal leydi arti addi miijo ngo bandiraɓe paamani a ɗiɓa luudude e yontama luuda e wondiɓe ma wiyannoɓe ya jooɗo jangga jangguinatgol gowano addi sifa goɗɗo addi cokoyon rewɓe yo janggin e fuɗɗo o beele puɗɗoɗa nde a dañi galle mo luɓoɗa walla a luu holno gonkoma sifruno nden ceerno wonko kalani hen noon sa haala wonko kaltantumaɓe ɗo cikkata kona gonga wallahi tawi tan ko neɗɗo so yettani nema Allah tan tooñi e puɗɗugol ngol kala no miijorɗa no ɓuuri sattirde ko noon puɗɗugol ngol wano cukalon nayon kon mi luu galle nena e photo ngo ha joni galle mboɗen huccidi hen ay way galle jogon a joɗaki tan ha dewɗa luwa sa siko seeɗa mi amiri wiyasi mi haalama qissa goto galle o ko ɗum ko galle mo gaɗinomo luude yaha ɓooyi galle o ko waɗa carotte fewna ha fewi gandumi netti wawde yobde eggumi paami galle goto ɓurɗo webde e ɗum fof nden ko ujunaji sappo nden woyimi kono milliard uji sappo ni hande te kadi so Allah vraiment sattino no fewi ha sahani mi yeeyanno woni hen deftam walla matériel walla radio jam walla télé jam mi wawa yobde mboɗo siftoro waɗi jamma goto so Allah on jamma mi yejjitta ɗum janggo mboɗo jo foti yobde luwas mi ala haydara joni noon joɗima ha hiiri minde men dal jogori wadde bode mbaɗide jaago almuɓe ɓato jogori ko nawtude ɗumen galleji men juutmi ha hedde mi sikki hedde minuit tan nattumi e nder salle gonno ɗon joni to gummi wadde istihfar yafanade Allah e noon Allah ko haala goto faqul tastahfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursili samaa aleykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara Allah wiida sa yafanima Allah udditanma dammuɗe foof dammuɗe dañal e dammuɗe ɓesgu woni siftoro mbaɗmi istihfar ko juuti minen mi yewti ujunere nde kam
joni noon jawdi moƴƴinede nde tan ɗoygol girbimi seeɗa mami no ɗanotoɗe ni tan damal ngal soni ƴewmi montoro taw woni hedde 1 heure du matin mbimata komi koyɗuɗo congol ngol jeeyaɗo Allah kadi sonti tan mbimi wadde yomi yalta boon jami damal mi holi an o wimo wiyete ko Ibrahima Dia woni gadiɗo addude ɗo sukaɓe mum o kanko innirmi ni joni gote centre uji ɗiɗo o windi hande ala komi nelaɗo e ma o yetti so wi jitani ko junnaje nogas o tottimi o wi won tottuɗen yomi totte ballitoroɗa luwas est ce que guiram ɗe gaddi guiram ɗe gaddi gondi est ce que Allah donc mi jabade o mbaɗa womni tan goram ɓuuro jaaɗo Allah moƴƴo Ibrahima mi sikki mi meeɗa dañde hono makko o yi koye Covid o yi mi sikkani dañtude ko hono makko so Allah gonɗude e yidde e teddude e teddinde Ibrahima hay soko bolle puyɗo foti haaldude am ummoto galle makko ara hawtawaɓe o meeɗa noddude mi téléphone ɓesgu makko foof goram ndeysaan bon Allah waɗi noon ceertuɓe makko mboɗo waya nandumi hen nattuɓe nden manni mi lima ujunnaji nogas ha ɓoy mi limto kadi est ce que kadi mi juuma est ce que ujunnaji nogas ɗoygol gonɗani komi no wadde poosam ujunnaji nogas joni jaltumi jamme ren jawmi joom galle o joɓoye momi gartumi findimi korɗallo mi a andi ɗum ɗo kewi tan ndeysan minen ɗi fof min takkodir tan oɗon jamma mi yejjittano ila yawmi din ɗeɗon caɗele jokki ko juuti kono alhamdulillah rabbil alamin hano yimɓeɓe puɗɗi andude golle no mbiɗa ni fuɗɗode ene muusi goo wondani e dañal ɗiɗi kadi ne wonduno kay is ene wonduno wonata ni non wonata ko ɗo ene pom natata walla wonata ka tiɗɗo hoore yahata te min ganda ko gonɗa e dow ɓe bamma en gonnoɗo a wurani gurdam bamma en tanirama garan ma Allah holle woni mbiyatnima Allah hoyne kono fof ko nanmi fof tan mi deƴƴe tan alhamdulillah rabbil alamin mi yiccitano ko caggal gueɗe ɗen e kono alhamdulillah gooɗi tertan alhamdulillah rabbil alamin Allah en anndi ha finalement ummima oɗon galle tawan kadi almuɓe keewi luumi galle goɗɗo seraji ɗon on joni galle ne jinmi ɗum luude nde jomum fewni galle mum ha feewi itti marchandise o manda matériel o fof ko Dubaï mbimi nde mboɗo yiiɗi luude galle o wima le ujunnaji 35 yo ummide ujunnaji 10 joni no wiya ko jiɗɗa wadde mima daaro i daara mi waɗa galle mo ɗe karoje ɗi ɗum ɗoji mi waɗa daara ya ƴewoy banggue goɗɗo joni konngol ngol muusimi kono jaami ƴewmi noon musidɗammo mbiyandamami joni o Mamoudou Thiam yo Allah yommo moƴƴere ɓeɗo ko yimɓe ɓe gurdumi ɓe ballodirmi guila fuɗɗo ɗo ɗi kala ɓe jooɗi mi haalana Abou en Abdoul en eyyi très bien famille o joni noon joni noon mejjide qisso ko won jiɗa jaaɗa to makko nde konngol ngol wusma to joom très bien jaami toon taw kanko on kanko sodan ɗum terrain o kanko mahani ɗum terrain o o wi on yo lowo terrain o wi on tawi aɗa hooli o wi on mo ganduɗa kanko waɗali ɗum ha dañtere o wi on tawi no hoolimo kanko tan yo hoolumi yo tottam galle o o tottimi galle o gonmin duuɓi 7 lewru meeɗa mayde o aran luwas makko kande lewru daari mayde mi yahata ha marché Thiaroye place makko mi tottamo toon location makko gummimi toon tan tomi dañiɗo gartumi ɗo joni qissa goɗɗo aɗa andi yummiraɗo no wayi ɓiɗɗo jurum yummiraɗo nenam goram mi Fouta ari tawimi ɗon min de mboɗo yurmima Sambam mbaɗa kam won ko mbaɗɗa e galle o de mbaɗa waɗi koñuji ɗi seeɗa yimɓe nen kaala mbiya Sambam hoɗi koye galle ministre galle ɗum ɗo naggam mbimi nede oɗo galle de mbeɗen ɗo hande galle de machallah mo fewna kono ɗaminimi ko jeyande hooram galle ɓurɗo oɗo oyno mbaɗanima Allah waɗɗo mboɗo yennama Allah waɗɗo kono min mboɗo hulli tan haalaka miminen muña tan a suwata o alors waɗi goto min ummi ɗo ɓowani mom tan min mahi daara goto gonɗo ɗo o par ce que oto joni wonno ko hedde 150 métres carré mais oɗo ko 600 métres carré woni gonɗo sérage oɗo ɗo gonɗo ko 600 métres carré mais goɗɗo nan ɗo henne so Allah alhamdulillah bil alamin golli ɗum ha golle ɗe gasi noddumi o mimi nen a mbiyata oto galle ministre kono oto galle président machallah te jinnaɓe ɗiɗo ɓe foof so Allah en jeeya ko jettirtumi Allah no feewi jinnaɓe ɗiɗo ɓe foof ɓe ɓurde am ɓe jerde am ndiyam e nokku he ɓe donomi ɓe dono sukaɓe ɓe belto ɓe beyto ɗumen jeeya ko piratmi becci teddugal e sutoɗogal Allah waɗɗimi dow leydi mi joganani dandi teddugal magal ɗiɗo ɓe foof nene baba ha kamɓe fof Allah waɗi ɓe gardimi moftumoɓe ko eyyi ɗum waɗi noon vraiment ko yettude Allah no feewi noon alhaali caɗele dal sohnaji so mbaɗa haalanimi hen saaha
donkat ɗum gon inti mi wiyata min kala meeɗo wirtade caɗele adduɗo mi sikki min ɓuuri saɗde hay nden comci miitara ko ɗum ni mi jogui ɗo samdoram goto ni yaha babam wiyene jeeya ko horsinirnomi omo anndi mi meeɗa wadde komi wawa min meeɗa ñamlade pour fewditte bottari walla hirade hay inde o jogui ɓiyam goto on ɓiyam tataɓa debbo on jibina kono puɗɗimi nde daaraw nde o dañade min de ɗo jarami ɗo hande ɗe caɗele mi watta inde mi ha min watta inde de kalme ɗum ma woccaɓe Samba Dia noon koɓe seela minen takkodir gora kadi minen juuldata gueeƴe joni ɓe mbiya ɗum ɗum kay alay saago mbaɗa inde joni ɓe jii galle goto fof de 25 000 ɓe gadi ɓe tottimi 50 000 o ɓe mbi kam yomi sooda jawdi par ce que ɓe nani mi jogorani wadde inde mi jogorani wadde jawdi min tawi dokkiruɗon mi noon 50 000 mono ko yomi sooda jawdi mi soodani jawdi par ce que ɓeɗen tolnimi hande ɗo woƴimi ko yomi dañi ordonnance ɓinguelam e joom suudam e yobde luwas almuɓam ɗo koɗiɗo joni ɓe mbina kay komin rokkuɓema ɓe dokkimi joni min pine nodde madame debbo goto ari yehi duggoy maaro e liɗɗi pendo mbayi min ñaawi ñande ko maaro yiɗi ha ɓoynade mum joni ɗon qissa o gasirta ko ɓiyam oɗon alhamdulillah rabbil alamin o reyni Qur'an ɓiɗɗo debbo o janggo yiya o dañi licence o ko hande gote centre uji men koye liggoroɓe hen o jeeya kono arti am noon mataw wonde yimɓe tooñi mbi an inde ma welani haydara mbaba warananima e jawdi e maaro joni ar wi kam woy mbimi noon Soumaya deƴƴo nden hande mi warandema ko ɗon tolninoma hande saɗiɗo mi sodama jawdi sappo lawol gotol mi hirsanma battanɗa inde wonde battanɗa inde wonde o ala baba jarani ɗum mi e wadde toon ɗum fof wi ɗum noon e ɗum fof wonno toon caɗele kadi aussi pour min neɗɗo so rewani caɗele wawata rewde e neema walla pour il faut neɗɗo rewa caɗele ɗe caɗele cigga neɗɗo o ha laaɓa wiye ceer ne wawa sittinade ne wawa darade ne wawa dadade kadi ko ari fof caggal ɗum hawatama quoi dillintama bewnatama musno ko yi ɗum a jaama docteur Habibou saaha won koye woɗɗode caggal no mbiɗa ni wiyannoɓe ko tiɗɗo hoore o jaɓani ay ha wayno wayni an cuddiɗo puɗɗodi mbiɗa cuddiɗo gana noon puɗɗodi heewi ko neɗɗo fuɗɗode debbo e nder leñol men ya ha ɓooya joñe ɗum woppa ɗum caggal kono musidɗo goto wimi ha joni onon ndendi golle ɗe onon ndendi sekkuji ɗi onon ndendi fof hono ƴettoɗa nden fimnel ngal nundal hayso ciisi o non non aɗa andi no woni ko haalde kam vraiment publiquement quoi aɗa andi aussi komi bawaɗo quoi komi gorko bawaɗo heewi ko golluɗa debbo amoɗa mbiya haɗa hen si gonmi koye arde komi bawaɗo andi noon gorko bawaɗo kadum wona hunde fof suuri yimɓe mbiyata komi bawaɗo min mi jaɓi hatte kono alhamdulillah rabbil alamin vraiment yettude Allah kam mo mbiɗa o minen puɗɗodi ha hande kadi minen cawnodiri ni min mbiyata on ɗiɓe mbiya kala jiiɗa gorko waɗi fayida debbo nan caggal min oɗo cikkomi ko won caggal mais won sawrama kadi ma ɗiɗi fof so Allah min nihimo caggal neydi jinnam makko min jiiɗiɗo mi ndi o way ko noon o wayi ko alhamdulillah rabbi Allah rokki kam woɗɓe en fof kadi koye barke golle ɗe inchallah dañi woɗɓe ɓe mo jogui hay debbo caggal leydi ganduɗa mi ɗo Maroc gaddumi ɗum ɗo mo jogui kadi ganduɗa ko ɗon jeeya foof alhamdulillah rabbil alamin ko moƴƴere woni hen ko ɓesguji jortaɗi moƴƴere kadi surtout kadi sukaɓe mo jogui mabɓe yakar eɓe gandi ɗumin gondi ɗo heddi ko noon ɗum toon mbeɗa jooɓo wasa weltade quoi ko ɗoɗon mi jaaɓi widema komi mbawa ɗomi jaaɓi wawede ka mboɗa andi hojomaji ɗi ko gasɗi haadi laaɓi kono namdal gotal mboɗa andi sen namdaki ɗum sen jeehi ne wawi yimɓeɓe peemeɗen emin nana e nanallaji won suko gorko goto en wawi arta inde muɗum yettino ɗo ɓuɓɗo wawde alquran champion wurana Malaisie emin nana e nanalle ko kanko jangguini ɗum emin jiiɗo artan hen seeɗa tan haɗo eyi min jangguinima alhamdulillah e Mouhamadoul Moujtaba Diallo ɗo janggui kadi ne min mbaɗimo formation dewɗe lawol kadi mi neldimo leyɗele kewɗe ni haade makko yaade toon neldimo Côte d'Ivoire mi neldimo Arabie Saoudite mi neldimo Soudan e mi neldimo caggal ɗum Malaisie mais ɗito fof ma dañatno par ce que yewno wonde 3e 4e 5e bon nde yiide Malaisie noon komo ƴetti premier aɗan ɗum ɗon meeɗa wadde e nder Sénégal waddani kadi taw ele ɗum ko 2019 fonno Mouhammad e Allah waɗi noon nden ɗum waɗi noon vraiment woni dillere mawde e leydi ndi caggal ɗum kadi hinande fawi hen concours goɗɗo waɗe Tanzanie on ɓuuri mawnude e concours ji aduna fof par ce que stade watte hedde 100 000 personnes ƴewat ɗum jiɗmi neldude ɓinguel amen gonguel ɓe kam baba accumi yaha mi ala acci ɓinguel min ɗo de an a yihengol to lawol par ce que mboɗo yiiɗo yaha mais mi yiiɗa no fewi par ce que a yi joni ha wiyama an arde yimɓeɓe fof sa yani kadi aɗa wawi bonnande ko jangde makko quoi mais o foti so yaha mais wi kadi wattino watno
ɗum waɗi Malaisie adi dañde o dañi ɗum Tanzanie ha hannde noon mon jokka jangde won Malaisie o ruttima Malaisie to adno yaade ko université islamique caggal no joni won Malaisie toon o janggata kadi o waɗi ni galle o dañi ɓinguel ko ɓoyani ko tan hayde waɗat galle nde min ɓe teddodiri jinnaɗo ummimi ɗo jaami Banjul mbaɗmi dewgal ngal suko debbo kadi nanto ko Banjul naajo non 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 ko ɗum ko Sénégal ɓiɗɗo debbo ko Banjul naajo ɓiɗɗo debbo ko Gambinajo ɓiɗɗo debbo ñon nen toon o dañi ɓinguel ko ɓoyani inde ɗum Mouhamadou Abdou Chakour ha joni ko sukaɓe men rewɓe ɗo henne ɓe ganduɗa vraiment alhamdulillah suka kadi mo Allah rokki gueɗal hakkille joguinimo kadi jorto moƴƴo pour janggo e namde daɓɓe tan namde daɓɓe haysoko yimɓe tata nayo taw ko hilifaɓe e nder leydi ndi ɓe suwaɓe men janggata ɗo e gueɗal keddigal ngal ngoɗo eɓɓo wongo ɗo a wi a haali tareji beeɗaɗa anni ɗum wadde e leyɗele goɗɗe e nokkuji goɗɗi ɗi e hol personnalité ji ɓe jokkoduɗa caggal leydi walla aɓe haaɗo payɗo koyɗe mumen oɗo galle wallahi innude nde kam mi anda mi yiiɗa wotomi innude par ce que mi inni kam ɓe puɗɗodimi ɓen ɗon noon nden ko jelde mantinide fonde haaltede mbiyannomi Ibrahima ni ko joom awdi barkindi abdi ndi kono mbaɗa wawi widema ɗo henne e nder Sénégal yimɓe tan wonɓe heptinaɓe e banggue jangde arabe hesere nde université ji hewɓe sukaɓe men ko ɗo janggi galleji men galleji diine ɗi mbiya galle Tiwawon o mbiya galle Cheikh Oumar mbiya galle Ahmadou Bamba mbiya galle Ibrahima Niass ɓen fof sukaɓe mabɓe nan ɗo hen kala hen goto mboɗo wawi noddude ɗo ɗiɗo tata nayyi walla ha joyo taw ko khalifaɓe koye mumen tanirakon mumen nan ɗo henne bon banggue kadi banggue yimɓe laamu men so Allah yimɓe hewɓe hellifaɓe mboɗo wawi ha présidence de la république wonɓe toon ɓesguji mumen nan ɗo hen ɓe siftande nde Macky Sall jaɓi min nde dognananoɗomo chauffeur makko guel nde woni premier ministre ha woni toon ƴetti numéro am nden balɗe pawi hen addi ɗo ɓiyum ɗum ko yeru tan dadiɓe leydi ndi foof ɓesguji mumen surtout dadiɓe hoddiɓe amen ɗo LGI kadi ko jokkodiral tigui dal vraiment kadi ne aroɓe ɗo noon taw ko caggal leydi kam heewani sowona noon comme janggumi ko Arabie Saoudite woɗi teddodiri ambassade mabɓe ala fof ambassadeur garɗo ɗo ko duɗogal fuɗɗi taw arani ɗo eyyi ɓe reeɓaɓe gara ɗo kadi min jokkodiri min jewtida amin disnodira kadi eyyi ɗum ɗon ko hunde wonde caggal ɗum kadi surtout ministére mo ganduɗa ko joguiɗo ko fate jangde nde ɓen min jokkodir no fewi ministére de l' éducation nationale bawɗo jooɗa toon foof ɓeɗen ha joni Moustapha Guirassy ɓoyata min jindira eyyi IF e IA wonɓe ɗo henne ɓe ganduɗa ko toon dawrata won inspection d' académie inspection aussi pour l' éducation et la formation ɓeɗon foof amin jokkodiri no fewi alan andi hilifaɓe wonen ni janggoɓe ɗo kadi hanto ɓe anda ɗumen kadi sahani neɗɗo tan ne bettem taw kilifa mawɗo ɓiɓɓe gonɗo ɗo ko juutaɓe hanki tan won nodduɗemi kilifa mawɗo banggue dadiɓe mbaɗi yamani kono mi andano ko woni e donno hankkadi ɗo ko gari potten woni ɗo yimɓe gari ɗo no fewi gonga ni e banggue personnel o liggotoɓe noon mi andama monsieur kam hani woni temedde ɗiɗo fawɓe kam gonɓe ɗo hande gollotoɓe e hakkude professeur uji instituteur uji defoɓe fittoɓe e lawƴoɓe sécurité vraiment nonno mbiyatmi kadi wattoje sahaji bandiraɓe dawrugol yankoɓe wi a minen de waɗoɓe créer des emplois ko hen min jeeya c'est vraiment machallah wonɓe ɗo neɗɗo pawa toon liggoy nokku hunde mawde e enen daña ko nawi galleji mumen worɓe hen e rewɓe hen ɓeɗo alhamdulillah rabbil alamin mi sikka tan ɗum dal caggal leydi kono joddiral caggal leydi kam direct ala so Allah yaani ala caggal leydi masalan gouvernement goto walla mbiya ONG goto walla association goto mo ganduɗa caggal leydi emin jokkodiral non ɗum waɗi alhamdulillah ɓe Allah walliri min guila min puɗɗi ha ñalawma hande komin jiiko e nomin jiirini e nomin mbaɗirta ni ko fodde faamomo yam min eɓe liggodirtumɓe e disodirɗe ɓam e noon arani hen sa mi so neɗɗo waɗanima feeruji tan hollatma koto darata quoi yo caggal leydi aɗa wawi wiide ala kono noon alhamdulillah noon no hunde an kadi mbaɗa jotodira yimɓe pour nanede par ce que heeɓe no jooɗono ɗo leyɗele mumen gara ɗo calminen walla noddemi walla jiiɗa min jokkodir kadi no woodi so Allah eyyi mais noon alhamdulillah vraiment autonomie total institut Darul Iman jogui ɗum jogui ɗum waɗi sa ƴeewi joni presque ala fo ɗo jahata jiyaɗon wiye ko oɗo waɗi ɗum ko o waɗi ɗum o waɗi ɗum nonno ɗum kadi ko jiimi hen koko heewi balle gomuɗo caggal leydi heewi hen koko bonnata ko ɓuuri hewde ko moƴƴinta ko eyyi par ce que vraiment hewani hen ko jiimi ko waɗi fayida tigui te jiimi kadi so filti wadde fayida heewi ko bonnandema ko gonɗa e gollade ko e aɗa neɗɗo so addi haalis mum tottima ili sago woton mbadduɗon so hunde muuɗi oño
gese a jaaba seydi si ma en gartu laawol ngol tawa kalten koko faate balle e ɗe jiiɗana leegal he dokke ɗe dokkata asake ɗe jaltinta e ko ballata ko docteur Habibou Sy hol konngol ma cakkitol e jamma hannde o faade banndiraaɓe ma e yeeɓiyankooɓe e almuɓe ɓe gollotoɗa eyi haade mi haalde ɗum mi wiyata wona renndinami e leñol ngol min mi ala balle de mi ala asaka hay gooto mi ala ko jaltinimi asaka kono mboɗo jogii ko wiyete social c'était social kam vraiment mboɗo gonɗini ɗum dal ɗum waɗi leegal ngal amin pitta leegal ngal haa laaɓa woni espace uji min gawa leɗɗe espace uji gonɗi ɗo kadi so Allah saaha kadi won yimɓe joguiɓe ko moƴƴere faata yimɓe mbaɗa feere ha yetto dal e ɗum ɗon kadi min gandi koye golle ɗe jeeya ɗum waɗi maire uji gonɗi ɗo ɗi foof no kaldunomi nane ministre maire uji kala jooɗi ɗo min liggoni min mbaɗani hunde ha waɗa fayida maire aɗa windi hen inde mum min gaccit ɗum hen par ce que minen min sohlani oɗon banggue haydara konngol am battanigol noon ko noddude enɗamam noddude bandiraɓam noddude leñol ngol noddude yimɓe leydi ndi vraiment yo mbaɗa feere ɓe darono jangguinde ɓesguji ɗi worɓe hen noon e rewɓe hen fof jangguinde ɗumen diine ganda diine Allah celluɗo e deftere Allah e sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa alihi wa sallama mais jangguine gandal aduna pour gona cadre uji baɗɗi fayida janggo e jaam so naɗi hôpital uji ɗi tawaɓe toon so yite banque ji ɗi tawaɓe toon so yi administration générale tawaɓe toon so yi tribunaux ji tawaɓe toon tawɓe jeeyete ko yimɓe focciɓe foccoɓe mboɗo ñaagui bandiraɓe tinno yo gaddu ɓiɓɓe mumen jangga wona tan e institut darul iman mais kala tan jangguirgal ngal yimɓeɓe paami jomin ne daari darde wande fayida yo gar yo gadda ɓiɓɓe men jangga so vraiment en woodi han yimɓe heeɓe Allah wawni hande kono noon taw Allah wurtani ɗumen e janggude ɓesguji walla jangguin ɓesgumen tan jangde tan aduna mere meƴƴelde comme gueɗɗiɗi en mbawi yadude almudo wawi janguinede wawa alqur'ana celluɗo janguine diine mum celluɗo mais jangga aduna mum kadi janggo jaam toon wawi jogade hoore mum e jogade leydi mum e wattude e daranade fagguro leydi mum yaaride yeeso a jarama en jetti mo ganduɗa ko mawɗo men Harouna Gaye kala ñalawma wiyanno ko tan jokkuda ceerno Habibou haala moƴƴa e teddugal foddeji hakkude ma e makko kono jetto cakkite Alassane Ba gonɗo sababu ha gandudirɗan o yewtere men koɗo mawɗo bismima on jii koɗo mawɗo ko ciisi o noon soɓe weeyi moɗo toñamo kankone Abdoul Aziz Yaya en Samboka Moussa Mamadou Syel en kono suusamo no feewi to banggue kamera to ko Djiby Dieng wonde Ali Fall ɗum noon ko Ibrahima Sy eɗen ballodiri e bani men debbo Sali Dia ko ɗo ka tan e yewtere koɗo mawɗo ha lawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi